Bismillahi rahmani rahim. Darsu 10ɓo on e nder deftere Al-Wajiz fi fiqhi sunna wal kitab al aziz. Darsu 10ɓo on kadi e nder kitabu tahara on, kitabu arana on, yo Allah hawnin e sawaba. Karama ko men ɓe maaki, karahatu natfi shaybi, añeede ɓorugol puri. O ɗo darsu mo wonɗen e mum ko fii añeede ɓorugol puri. Yewten kadi noon wonde hino sella noon ka puri ɗin waylire goɗɗum e couleurji hara wona ko ɓawli. E holli karahatu añeede natfi shaybi, ɓorugol puri. An Amri, eggaama e Amri ibnu Shu'aybin, ɓiɗɗo Shu'aybi on, an abihi, eggude e ben Amri on, on ko Shu'ayb, an jaddihi, eggude e maamasoro makko. Qala, o wi'i, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nelaaɗo Allah maaki, la tantifu, wota on ɓuru, wota on ɓoru awa, ashayba, puri ɗin. Wota on ɓoru puri ɗin. Ma min muslimin, alaa e julɗo, yashibu, mono furɗa, shaybatan, e purol, fil islami, ka nder islam, bi maana tawa ko o julɗo, illa si wona kanat lahu, ngol ɗon purol laatantomo, yawmal qiyama, yani nuran, annora, yawmal qiyamati, ñande dargal. Nelaaɗo maaki, la tantifu, wota on ɓoru, ashayba, puri ɗin. Ma min muslimin, alaa e julɗo, yashibu, furɗowo, shaybatan, purol, fil islami, kal islam, illa si wona kanat lahu, laatantomo, nuran, annore, yawmal qiyamati, ñalaande darngal. O hadis ko Sahihul Jami, no fillimo e Daraqutni e Nasa'i. Yo Allah hawnu e sawaba. Donc haray e ndaarugol, ƴettugol ndaarorgal, ndaara puri furɗuɗi ɗin ka waare ɓora, ma puri ɗin ka hoore, fii wota anndo on tigi nawyi, ɗum ɗon haray no aña. Mo waɗi ɗum haray o lundike yamiroo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, sabu Nelaaɗo yamiri yo en accu ɗon puri ɗin, ɓe haɗi ɓorugol ɗi. Ɓe maaki, "La tantifu ashayba." Wota on ɓoru honɗum puri ɗin. Yilti Nelaaɗo ɓangini ko honɗum woni nafoore accugol ɗin puri. Ɓe maaki, "Ma min muslimin, alaa e julɗo, yashibu, furɗowo, shaybatan, purol, fil islami, kal islam." Bi ma'ana tawa ko o julɗo. "Illa kanat lahu," si wona laatantomo nuran, annore, yawmal qiyamati. Hiɗen anndi no ari e hadis ka Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, si hadis on selli, alaa ka haqqille am ni filliɓe mo ɓen anndugol lan, e siko Bukhari Muslim, siko ko hombo fillimo. "Min ijlalillahi ikram dhi shaybati muslimi." No jeyaa e mawningol Allah, e teddingol Allah, mawnina Allah, teddingol julɗo joomiraaɗo puri. Donc, en faamay ɗo, si tawi jaa goɗɗo woni o nawyi o alaa puri, e nawyiɗo marɗo puri, wonaa ɓe gootum. Sabu Nelaaɗo ma tongiri ɗum ɗo honɗum? Muslimu dhi shayba. Donc, yo Allah hawnu e sawaba. Almuhim, haray accen ɓorugol puri ɗin. Few woni, accen sabu no aña. Ɓe holli taghyiru, waylirgol ashaybi puri ɗin bil hina'i. Ko wi'ete kon hina'i, a hinna'i, bil hinna'i, hiɗen anndi ɓeyna ɗum laali, wal katami e jabe. Hinna'i ko laali, ko ko ɓe haɓɓata e ka kolli, rewɓe no anndi ko wiyetee ko laali, wal katami ko jabe. Ɗi ɗiɗi fayda ko huunde wootere. Al katami on ɗum ko haako. Ko haako leɗɗe wiyetee katami. Ɗum no ngarniree hay conci, wiyetee katami. Wa nahawihima e ko nandi e ɗiɗo ɗiɗi. Wa tahrimu sawadi e harmugol kon ɗum ko ɓawli kon. No sella ka Waare nden maa leeƴi ɗin foti ko ka hoore maa ka goɗɗum, no sella ka ɗum ɗon wayliree ko wiyetee kon hinaa'i maa katami. Hinaa'i no waawi wonde hara ko laali maa jabe, wal katami no waawi wonde hara ko jabe maa ko wiyetee kon laali. Wa nahwihima, e ko nanndi e ɗii ɗoo ɗiɗi. Wa tahrimu sawaadi, e harmugol ɓale on. Hadiiseeje arayɗe ɗen ɗoo ɓanginanay en wonde no sella ka cukuli furɗuɗi ɗin, ɗi sansiree couleur mum on, wojjinee maa soyɗinee, ko wiyetee hinnaa'i, hinnaa'i, naa hinaa'i, ko hinnaa'i. Laali wal katami, ko wiyetee katami. Wa nahwihima, e kala ko tawi no waawi lontaa ɗii ɗoo ɗiɗi, ko tawata alanaa ɗum jirmu, bi maana tagu, ko tawa wonaa ko peinture. Hino jogitoo tawa ndiyan naatataa e mum. Wa tahrimu sawaadi, e harmugol honɗum? Ɓale on. Fii honɗum? Si newnaama jooni waɗugol foore on, ɓawlina sukunun on no haɗaa, ɓawlingol sukunun ndun. Fii wota on tigi nawyi. Donc haray ko ɗum waɗi ɓee wonɓe sansude cukuli mum ɗin, ɓe pentira ɗi ko ɓawli, ɓe waɗa ko ɓawli e mum fii yo ɓawlu, fii wota ɓe furɗu, fii wota ɓe nawyu, ɓe ittee ka golle, yo ɓe wattu yila e moƴƴa. An Abi Dharri, e hino hadiise on, eggaama e Abi Dharri, radiyallahu anhu, yo Allah won e makko, qaala, o wi'i, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah maaki, inna ahsana, no ko ɓuri labeede, ma ghayyartum bihi, kon ko waylirton ash-shayba puri ɗin, al-hinnaa'u, ko laali, wal katamu, e jabe. Ko laali e jabe ɓuri moƴƴude ko waylirton cukuli mon ɗin, wota on waylir ko ɓawli kon. E hino hadiis hikkiiɗo on ɗon kadi. Wa an Abi Hurayrata, eggaama e Abi Hurayra radiyallahu anhu, yo Allah won e makko. Qaala, o wi'i, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah maaki, innal yahuda wan nasara, no alyahuudaaɓe jokkuɓe ɓen annabi Muusa, wan nasara jokkuɓe annabi Iisaa ɓen, la yasbaghuuna, ɓe ngarnataa kamɓe ba'e maɓɓe ɗen. Fa khalifuhum, onon lummbee ɓe, onon ngarnee ba'e mon ɗen. Ngarniree ɗe honɗum? Ko wiyetee kon hinnaa'i wal awil katami. Hinnaa'i, ɗum ko laali, wal katami, e jabe. Ɗum no waɗee e waare. Enen non sikkuɗen e gorko kam memataa jabe. Ɓaa ko ɗum mi nananno eɓe wi'a wonde si gorko memii jabe, e wonde ngorgu makko ngun bonay. Ɗum ɗon haray ko fenaande non. Donc haray ko wattugol yila e ndee ɗoo toɓɓere, waylirgol cukuli ɗin ko ɓawli kon no harmi. Daliilu ɗum ɗon on, wa an Jaabir, ko o hadiis araaɗo, aroowo ɗoo ittaaɗo e Jaabir. Wa an Jaabir, eggaama e Jaabir radiyallahu anhu. Qaala, kanko Jaabir o wi'i, utiya, addaama bi Abi Quhaafa. Abi Quhaafa o addano yawma ñalaande fatihi Makkata, udditugol Makka. Ñande Makka udditanoo. Abi Quhaafa o ko Abdullahi, yani ko honɗum ko inɗani ko ben Abubakar Siddiq. Woni oo ɗoo wi'etee Abi Quhaafa. Ben oo ɗoo jibini Abubakar Siddiq. Qaala, o wi'i, utiya, o Jaabiru o wi'i, utiya, addaama, bi Abi Quhaafa, baaba Quhaafa on, yawma fathi Makkata, ñande uddital Makka nden. Wa ra'suhu, tawi hoore makko nden fewndo addetee, alhaali makko ko honno wa'i? Tawi hoore makko nden, wa lihiyatuhu, e waare makko nden, kassughamati, a wi'ay leggal danewal. Assughama ko leggal findi leydi, nabtun abyadu zahar wa samar. Ko leggal ngal tawata hara ɓiɓɓe ɓen no rawni, fuler mum on cuɗa, bi maana kaaki mum ɗi, fuler mum on no rawni, dimɗe mum ɗen no rawni. Ko ɗum wiyetee sughama, ɗum no wayi noññe, noññehi. Tanire noññehi, ɗum ko ko leggal fuɗayngal e leɗɗe, kañum fuɗi wo e hoore leɗɗe ɗen. Leggal ngal ko danewal, noññe. Fuɗi wo e hoore leggal haɓɓa leɗɗe ɗen. Ko non wa'itata. No waɗi ñoso ñasa kadi. Nelaaɗo maaki, e ka sahaabaajo on wi'i, Jaabir ibn Abdillah o wi'i, utiya, addaama, ko mabni lil majhuli, wowlaaka ko hombo addi, kono naa kanko arani hoore makko, o adda, e ɓuri ka tawi o nawyi, moƴƴa non, Ɓen ndi ƴiwi baaba Seydina Abubakar Siddiq nden ñande. Utiya, addaama bi Abi Quhafa, Abi Quhafa on. Baaba Quhafa on. Yawma fatihi Makkata, ñande udital Makka ngal. Wa ra'suhu, tawi hoore makko nden. Wa lihiyatuhu, e waare makko nden. Kassughamati, no wayi wano leggal danewal, wano non ñehi. Bayadan, ka rawnugol, ko non rawniri. Fa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah maaki, "Ghayyiru hadha, waylire ɗum ɗo bi shay'in, huunde. Sanse o ɗo couleur. Wajtanibu, kono woɗɗite as-sawada, ko ɓawli kon. Woɗɗite ko ɓawli kon. Ɗo wayle ɗi cukuli ɗo, sansire ɗi cukuli ɗo goɗɗum. Kono noon, woɗɗite ko ɓawli kon. Wata on sansir ko ɓawli, wata on ɓawli." Ɗum tindini e ja no harmi waylirgol ɗum ɗon, sabu Nelaaɗo maaki, "Wajtanibu, woɗɗite." Miɗen faama on ɗon kalima wonde jaata ko harmi. Sabu Nelaaɗo maaki, altawi wata on waɗ ko wi'i ko ɓe maaki ko woɗɗite as-sawada. Donc, wa an Ibn Abbas, e jaama kadi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Qala, o wi'i, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah maaki, yakunu, hino laato, qawmun, yimɓe, yimɓe laatoyto, yakhdibuna, ɓe ngarniray, fi akhiri zamani, ka sakkitorde zamanu, ɓe ngarniray ba'e maɓɓe ɗen e cikuli maɓɓe ɗin bis sawadi, ɓale. Tawa ɗum no wayi wa honno? Ka hawasulil hamami, tawi ɗum no wayi wa cookotele gambuuji. Cookotele gambuuji, sookotoonde gambuuru. Ɗanni ko hawsala ko sookotoonde. Jamu ɗum ko hawasul. Alhamami ko gambo, gambo wiyete alhamam. Ko hammam woni hurgo. Hammam ko hurgo, ka lootetee ɗon. Amma hamamu, hamamatun, hamam ko sondu, gambo hun, koye gambo legetere koy, koye ne'etee koy, no wiyee hamam. Donc, hiɗen anndi sookotoonde ɗum nden ko ko ɓawli ko ɓuri kon. Sookotoonde nden no ɓawli, hay si no mari couleur goo ko ɓuri kon, tawa cookotun kun kan, kun ɗon kan no ɓawli. Ko wiyetee sookotoonde, ko ka ñaametee on marotoo ɗon ado hewtugol ka nder reedu. Ɗen anndi colli ɗin e gambooji ɗin fof e jertoɗe ɗen fof no mari sookotoonde. Si ñaamii, si heɓii ñaametee on maray ɗon haa heewa, no wayi wa magasin mum on non. Ko heddii kon non naɓira ka hunnduko seeɗa, ka nder reedu seeɗa, seeɗa, seeɗa. Ko wiyetee hawsala. No wiyee jamu mon ko hawasulu, hawasulu, naam. Ɓe holli. Wa an Ibni Abbas, e gaama e Abdullahi ɓiɗɗo Abbas on, radiyallahu anhu, wele Allah woni e makko, qaala, o wi'i, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah maaki, yakunu, laatoto, qawmun, yimɓe, yaghdibuna, hiɓe ngarnira, fi akhiri zamani, ka sakkitorde zamanu, ɓe ngarniray, ɓe sansira couleur ba'e maɓɓe ɗen, maa ɗum cukuli maɓɓe ɗin, bis sawadi, ko ɓawli. Ka hawasulil hamami, wano cookotole colli. Nelaaɗo maaki, la yurihuna, ɓee ɗoo urnotaako, ra'ihatal jannati, urngol aljanna. Bi maana, ɓee ɗoo nun luuɓataaɓe urngol aljanna. La yurihuna, wifataaɓe henndu honɗum, ra'ihatal jannati, ra'ihatal jannati, henndu aljanna. Ɓee ɗoo uurataaɓe henndu aljanna. Yo Allah dandu en taweede e ɓe. Haray ɗulle, ko Nelaaɗo maaki kon woni, sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo Allah on goongi nokku ka yiiɗen hannde, fonctionnaire ɓe, e ko hinaa ɓen, e ɓe faalaaka nawyude, ɓe ittee ka golle maa, ɓe faɗa jiwɓe e ko nanndi e ɗum, hiɓe sansira cukuli maɓɓe ɗin ko ɓawli, fii wata purɗi maɓɓe ɗi, fii wata ɓe furɗo, annda wonde ɓe nawyi. Anndule, mawɗoyaagal ko valeur, yeeto on ɗum, mawɗoyaagal ko valeur, sabu ɗum ko yeɗeede. Wongol haa heɓa duuɓi, ɗum no moƴƴi, si tawii hara woni heɓugol duuɓi no moƴƴi, si tawii woni golle moƴƴe no jokki ɗum. Sabu Nelaaɗo maaki, "Khayrukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Ko ɓuri moƴƴude e mon ko on mo ngurdam mum juuti, golle mum ɗen moƴƴi. Yo Allah junnu ngurdam men ɗam, o moƴƴina golleeji men ɗin. Haray, musiɓɓe julɓe, si tawii woni on hawndiri e sawaaba nder ga, ko immorde e Allah nani. Wallahu a'la wa